assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ne ñaague duwaw o yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof ha oɗo mboro sowawa hollude en caggal no subaka foof banimon debbo Aissata Diagne wonde bonugol ko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma banimba Aissata Ndiaye debbo pullo salminama e aljuma o weltanama kadi e subake machallah ko salminde dendagal hettiyankoɓe e ñagade ɓe duwaw ñagade ɓe duwawna nde oɗo rafi yaltat ɗo e nder leydi men Sénégal a wayri wiide noon Amadou joni tan mi haali ɗum ɓanni ala wiya noon ɓeɗa tan ko juuɗe bertama ñagama duwaw kono haalata yo rafi o yalta a finanta beɗa da ƴakkani mburu ma o haɗa mi haalnude sosoɓe oto wadde mi haala ko jiimi subake oto wadde Aissata ay noon ko mbatta ko wona ɗum wawa wonde yimɓe mbi wotomi tooñde ay hanki jamma tan mi heeɓi yimɓe ne mbi wotomi tooñde kono an hen woto tooñ kono min ɓe mbiyani hotomi tooñe te min mi tooñani ko kalanmi ko komi jiiɗo ɗum d' accord aɗa andi ne woodi ko wiyete vote anticipé inchallah komi mbaɗo vote anticipé noon ko weltanadema hucciddema kala subaka e kadi huccidde bandiraɓe e salmindeɓe e yettudeɓe kadi e jarnudeɓe e wideɓe tan ñaganadeɓe Allah moƴƴere kono kadi ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ko yettudeɓe jarnudeɓe yettude nangal bandiraɓe ɗo woni eno woniri e wiide ɗum tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande kabaru ko goto Aissata no wayno en kalino hanki walla jande ɗi kalino hanki wondi won pellitte padaɗe ko yetti ko e banggue haɗide waɗade to banggue yaha garta kono kadi eko wiite état d'urgence kam e couvre feu ene wayno de laamu ngu addi pellitte kese ko ɗum jande ɗi pini dawri e oɗo subaka jeyde soleil uddita damal kono noon tigui jeyde guendiri ne no jirɗon ni ene wayno de konnatal Ali Ngouille Ndiaye jagoɗo tambiɗo gueɗe e nder leydi Sénégal kam e nden ko ɗum ɗon noon ko gam ha joni hoybinde couvre feu kam état d'urgence jeyde wi noon ko laamu ngu de ene wayno oɗo saaha hande wisti kala ko ɓittino e ko yetti on ɗon fannu kono ɗum ko noon ene tawe hen goɗɗum ko oɗon brosso covid 19 leydi men Sénégal yewti limore ujunnaje nayo keɓɗo e oɗon brosso biteɗo coronavirus caggal soleil ko jayde quotidien nden ɗon yañima e ɗi konguɗi ɗum ɗon noon ko guittugol ha joni walla koybingol ha joni pellitte tawi ko pawnoɗe e dow ko ganduɗa ko woni yaha garta kam e couvre feu jayde wi noon ine wayno ɗeɗo pellitte kala gaari ko hanki muɗum ni caggal nde ɓiɓe leydi ndi tellino e yogo e guure saabi noon nde wi ko Abdoulaye Diouf Sarr hay sono tawi nde haali goɗɗum wonde kadi suuti konguɗi e nder nde jayde holliti wonde de oɗo saaha Sénégal ne wayno tammi kono kadi ina mari oɗo rafi manam diwtani juuɗe tigui eno wiiri kono kadi ɓe kolliti wonde ko yetti koye ɓamtugol oɗo transport kam e couvre feu ha joni ustama kadi e lawol gongol Seydou Gueye kamne kadi suuti en konguɗi so wiide wonde ngal ɗo pellital ngal laamu ngu ƴettide wona ni heɗade walla ni yiide e seppongo saabi haɓe mbaɗi ɗeɗon pellite ɗin konguɗi jaaji ne tawe e hello ɗiɗi ha joyi e nde jande witende quotidien le quotidien ko vox populi dawri nden ɗon jayde ene wayno arti hande koko yetti ko e gustugol oɗo yaaha garta e koybingol muɗum hani état d'urgence ndewi tan ko virus o de ha hande de ina tan jokki yaade ina jokki kadi wadde no welira saabi noon jayde wi ko ɓesguji ɗi caggal ɗe pellitte mbaɗa nde wayno de ɓe beltima no hannirta ni kono ɗum ko noon hoybinama to banggue yaaha garta tawi ko guitto ha joni yaaha garta ko nde guure ɗe ɗum ɗon de ittama kono kadi ko wayno restaurant ji hani e saluji sport o saaha kadi gudditama couvre feu kañumne kadi nawtama ha waktuji nogasi tati ha waktuji joyi subaka oɗo saaha noon ɓe kolliti wonde de ko weltare kono kadi e gartam mawɗam soyna e jeese ɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe e yaaha garta leydi men Sénégal jayde las quotidien e oɗo subaka hande dande finani noon andi sosoɓe koko jooɗi hen kono made arsa Allah lamɗo jaaɓi ɗum ɗon noon ndewi tan ko gustugol walla koybingol kala ko fate banggue hono oɗo état d'urgence e to banggue couvre feu ɗum ɗon noon ko gam haɗide laynude oɗon brosse coronavirus saabi noon jayde wi
ko sahade laamu ngu uddirni damal walla udditi kala dame oɗo sa hande ɗum ɗon noon en tawi hen kadi ko nguri goɗɗi omo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr holliti wonde yaltinde ko yetti koye limore nde lebbi tati tawi ko leydi meɗen kay e wurde oɗo rafi bitede coronavirus kono kadi nde arti e ɓamtugol ko yetti ko ko fate banggue hono yaaha garta e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ma fuɗɗo ñande alet paɗo woni ɓawo janggo ko l'observateur addi jayde groupe Futur Média kañum ne haajoni koye on fannu artinde wiide ko hoorejo Macky Sall yaari caggal no hannirta ni kono kadi won adduɓe jiyanɗe mumen e ko yetti ko e koybingol ɗeɗo kuule tawi ko pawnode to banggue yaaha garta kam état d'urgence hani e couvre feu ina hen docteur Sokhna tawi noon komo hakkille muɗum yaari to banggue rafiji dabodiroji so wiide makko de so tawi haalama walla wasi haalede no wawi fof kam yo yimɓe gandu tan ko laamu ngu accidi en e oɗo virus ena sipira meɗen bawɗo kala yo lippa goɗɗon goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko musalla hani e mette ɓe ganduɗa ɓe ko liggotoɓe to banggue cellal balle leydi men Sénégal ɓe koliti wonde de ɓen safroɓe oɗon boros coronavirus kala hitande monen maɓe kala heɓata ko 1.2 ujunere copreje meɗen CFA waloɓe ɓe noon woni tan ɓe ganduɗa ko waloɓe daraɗe ene garda ɓen ɗon kala jamma walla mbiyen ni keɓat tan ko ujunnaji ɗiɗi mbuuɗu e copreje meɗen CFA ɗum ɗon noon jayde wi tan ɓe mbiya ko yoɓe jaggu walla ɓe gacca jeyde enquête loski nden ɗon arti koye e koybingol oɗo état d'urgence kam e gartirgol couvre feu e waktuji nogas tati ndewi tan oɗo saha hande de koto yimɓeɓe gummima kono tan ganda holto kucci saabi noon jayde waɗi ko photoje otoji ɗi ganduɗa ɗi ko noddirtede jagga jawji ɗo e leydi men Sénégal kono ɗum ko noon jayde arti ko yetti ko hande e waɗi ɗon pelliti ndewi de o saha hande ala ko heddi walla holko heddi e oɗo état d'urgence eɗe pellitte baɗade kono kadi o saha hande de jayde wi ko laamu ngu hucciti koye e mette e wasde weltanade ɓe wasde weltade ɗi ɓesgu leydi ndi saabi noon haaɓe kay gusti walla mbiyen haaɓe koybini yoga e kuule professeur Massamba Diouf kañumne kadi komo hakkille muɗum yaari to banggue safara rafiji dabodiroji kanko noon o yidde makko tan o saha hande o eri laamu ngu ko yo ina wayno o waw tigui manam suurde walla ni rende ɓe ganduɗa ɓe ko ɓurɓe wonde weejo manam de ɓurɓe hulanede ɗiɗo rafiji woni tan mawɓe hani e joguiɓe e rafiji goɗɗi jeyde libération nden ɗon wayli sawru mbaggu to banggue couvre feu kon tan nde arti koko yewti koye gueɗe coronavirus nde wi ko Mouhamed Moustapha Diagne mo ganduɗa kam tigui jogui konngol jagorɗo tambiɗo gueɗe jangde leydi men Sénégal kanko tigui woni porte parole o suuti konngudi so wiide wonde ko tolni e 10 tawi ko jangguinoɓe o saaha tawama ene gondi e rafi coronavirus kono ɗum ko noon e wiide makko o wawa tigui walla o arti holnoɓe keɓiri on rafi so wiide de ko nde ɓe gummi ɗo e Dakar gasa tawi ko ɗo e Dakar ɓe keeɓi walla tawi ko e lawol ngol ɓe nawri on ɗon rafi kono ɗum ko noon e wiide makko o famani ha hande miijo ɓiɓe leydi Sénégal naɓe darinoɓe ne mbiya yo waɗe ko wiyetede confinement manam yo yimɓe gaccite ene jaa hajuji mumen ñalawma hande o so tawi moni kala ina haala kadi ina wiya étudiant ji walla mbiyande ko jangguinoɓe kañumen koye mumen keeɓi on ɗon rafi eɓe joppo on jagoro ɗin konngol makko jaaƴi noon o suuti gam huccidde e ɓiɓɓe leydi ndi ina tawe e hello joyyi e nde jayde witede e libération jeyde coftal ɓalli stade ko ɗon uddata roɓine men jayde jewɗo subaka hande ko photo pulga ɗum ɗon noon ko Lionel Messi e star argentinajo e toon to FC Barcelone ne wayno de mo was tawtorede hono guddilgol oɗo liga ñande 12 lewru nduɗo ɗum ɗon noon jayde wi tan ko kanko de mo jooɗo ko tolni e balɗe jeeɗiɗi ha balɗe 10 ɗum ɗon noon saabi jayde wi hande o ko miijoji kam e namde kewɗe goni e cellal ɓandu omo ganduɗa ko ɓiɗɗo argentinajo kono tan ɓe garti ɓe kolliti wonde ko buhal makko tigui musata ɗum ɗon kadi ɓe kolliti o tawtataki ko yewti koye ɓamtugol on ɗon liga communiqué o noon bayniɗo hon FC Barcelone haali tigui e gonka cellal ɓandu makko kono ɗum ene tawi hen goɗɗum Mbaye Niang e Stéphane mo ganduɗa kam tigui woni keblinowomo o saha hande de ko on ɗon keblinowomo tigui rumtimo ɗum ɗon noon jande waɗi ko namdal beele Mbaye Niang e Colbrane wona tigui e ciergal ɓe payi ko ɗum woni ko tongunɗen e rewmiɗo men jayde jewɗo subaka noon tigui Amadou ko jayde stade uddata ruɓindu jayde liɗi udditan e ɓore wonde payane gueɗe rendo ha joni tan Amadou e coronavirus e caɗele muɗum keddotoɗen hanki noon yiyama kala ko ganduɗa ete ƴeftanoma mataw ustama le mbiyen hoybinama seeɗa ina jeeya hen état d'urgence mo ganduɗa ete jamma o ko 21 nawanoma ha 21 heures joni ruttinama ha 23 heures ha 5 heures du
du matin kono kadi laabi ɗi e nder leydi ndi udditama Amadou do joni trafic interurbain o udditama goto fo hankadi ne wawi yaade ya garta wodal mana udditama kono non wiya ko yo gestuji barrière ɗi Amadou mbaɗe respecté woni oto o yo dañ gel kono kadi yo lawƴe ñande foof kala nde ɓe jippini keliyaneɓe yo otoji lawƴe ha laaɓa. En tout cas ko konngudi ngowɗen nande gila nde rafi o naati ɗo ha hannde gila ñande ɗiɗi lewru mars hitande nde ɗo ha hannde ko ɗin konngudi deftete en meɗen ɗo haalde mbiɗen konngudi ɗi so tawi ɗi ɓooyi nanede ene wawi ɗi coftat yimɓe ko kulno ko ene wayno gaccitat c'est vrai laamu ko ɗum woni ko woodi ɗiɗo 5 geste barriére uji ɗi ganduɗa ɗi eɓe mbi ɗum yo yimɓeɓe mbaɗ e kala e saaha ko ɗum noon kadi woni koɓe deftata ko adi foof kam en tout cas ko kulhuli mawɗi enen to banggue men joguiɗen saabu eɗen gandi ɗiɗo mesure aji ƴettanoɗi woni to banggue ha joni hadde yaha gartaji hakkude diwnoɗi ɗi wadde couvre feu état d'urgence e gueɗe mbaɗi noon eɗen gandi nafi no fewi e to banggue laygol oɗo rafi saabu ko ala dernière minute walla mbiyeni e dernière seconde ne wayno yoga e nokkuji keeɓi oɗo rafi coronavirus taw noon foof jeeyno sababu o ɓe keɓani ko wasde yimɓeɓe yahodirde ɓaade woni rafi o ko neɗɗo nawat ɗum wona kañum nawata hoore muɗum wadde hande sa yoga e diwnuji walla yoga e guure keɓiri ɗum ko sababude laaɓi ɗi koye binama jomumen gummima ɗo e Dakar gummima yoga e guure jeehi nawri rafi o donc hande kurhul meɗen goni ko so tawi hono ɗen ɗon pellitte wonko nafno hande ɗen pellitte hande mbiyama yo yimɓe gaccete sababude ko ɓiɓɓe leydi daari ene dicta loi mumen en tout cas ko noon mbiten saabu guila pellitte ɗeɗo ɓami waɗede ha joni koma yimɓeɓe tello walla yo won hen dilla nde laamu ngu yalta e woni adda pellitte abbo yimɓeɓe te ɗum ɗon hen saji mboɗo heewide heɗade ɓesgu muɗum wonande hooreji leydi ene moƴƴi kono heɗade ɓe aussi ha waɗa koɓe jiiɗi ko ene jogui ko bonnata noon tigui Amadou kono kadi goɗɗum nani hen ko wiide fawde enveloppe mo ganduɗa ete wiide ne wallita ɓeɓe ganda kamɓe goni soforiɓe dognoɓe eko way noon wallide transport o Amadou so tawi neɗɗo jooɗima lebbi tati min e yiyandam mataw ɗiɗon lebbi tati ɗi ganda jooɗima liggaki ɗum ko hen mataw ɓurno sohlude ballal gam wawa wallitorade ɗum e joguitari e ɗo joni ganda neɗɗo woppama hane ummito gam ƴeftide liggey mum wiye ma ƴette koppareji enveloppe aji ma ƴette totte te ɗin enveloppe aji noon ma surtout haala saabu aɗa andi kalis kam no wiyete ni ko sayɗane ma ɓe mbi mi heeɓi ɓe mbiya famɗi ɓe mbiyani kono kadi oɗon kalis mataw wonko e banggal ɓe paani ɗum woni e wiide mabɓe yo haaliss o hutore e fuɗɗode nde gam ɓe mbawa lawƴude autoji mabɓe wallitorade ko wayno geluji e koɓe mbiya e nder autoji ɗi aɗa andi ko wiyete goomu force covid eɗen gandi ko ujunere milliard laamu ngu daari pour waɗi hen kona ɗum ko noon wiyanoma ko secteur aji ɗi ganduɗa ɗi ɓurɗi memede e to banggue hono oɗo coronavirus ɗum ɗon noon ene jeeya hen transport to banggue aérien e to banggue terrestre e ko way noon hani e to banggue hôtel aji ɗi e gueɗe mbaɗe noon wadde ni ko manam ko kamɓe jeeyi ko kamɓe kadi ko kamɓe caabi ha laamu ngu darni oɗon comité biyeteɗo force covid 19 gam wallidde ɓe donc noon hay sino tawi eɗen gandi koye Sénégal gonɗen hen saahaji kalde kalis lombi hakkude yimɓeɓe so tengti noon e kalis gummiɗe laamu to banggue feccere nde jibinal caɗele ɗum rewin ɗo e to banggue presse o rewin ɗo aussi e to banggue nokkuji goɗɗi eɗen ɗamini kadi no mbiɗa ni ma ɗum waɗ birwi no fewi ma ɗum waɗ gulali ma ɗum waɗ jeddi ma ɗum waɗ ha joni haaluji mbaɗi noon kono mbiɗa sikki hunde foof ne jogui no foti rewrude c'est vrai haali ko kalɗa ko ne waɗi fayida kono noon mbiɗa sikki ko ɗum stratégie manam ko ɗum peeje par ce que hokkunoɗe saaha nde ɓe jooɗi nde ene gasa tawi ɓe dokkama soɓe gaare ɓamtoyde tawi koɓe joguino ko gasi wonta kadi ma waɗa koɓe namdi mbaɗa andi ko ɗum peeje laamu wiide wonde haaɓe gaare ɓamto tan e on saaha ɓe dokke pour ɓe garta e doole manam ɓe mbawa huccande golle mabɓe kono kam ko ɓurno ko yodde ko jooɗiɓe ɓaɗa ko hen pawi ko hen galleji mumen pawi ko hen mbaɗata alhaala mumen foof donc fonno ko rokkede hay sin tawi wona foof woto ko dokka manam gona e fitorade hen ko adi ɗum ɗon en timmo so timmi e on saaha jokkirne ko heddi ko mbawa ɓamtude golle ɗe noon tigui Amadou en tout cas ko woni ko ganduɗa ete waɗi fayida hay so tawi ina adda kulhuli no mbiɗa ni saabu rafi o woni rafi mo ganduɗa ayi nde ɓe ganda kamɓe goni jangguinoɓe itta Dakar nawa won hen ɓe ganda jiyama ne jogui rafi o hande so wiyama ko rafi mo ganduɗa yo goto fo jooɗo yimɓeɓe ni ne paɗanno mataw Dakar
ɓurde seeɗa ha refi usto tawde kañum koko woni ɗo ganda rafi o ko ɗo ɓuuri hewde kono noon so udditama Amadou ha joni tan ma Allah faabo alay sako ma Allah faabo koye jungo makko woni kono uddude Dakar o saaha mbiɗa sikki kala padɗo ɗum ene gasa mataw tawi ko mataw jirani am miijo min en tout cas par ce que mbiɗa sikki Dakar nde welno uddude nde ɓenni Dakar nde fonno wuddede nde ɗon on saaha ɓenni donc oɗo saaha hande hay goto miijaki wadde confiné Dakar pourquoi par ce que eɗen gandi sen tawi nani Konguɗo Abdoulaye Diouf Sarr mbiɗo wonde hankkadi ni hono rafi o waɗama maîtrisé manam aɓena mari rafi o diwtani juuɗi kono kadi ko wiyete pic ko manam en juuwe rafi o hen jettima dande hankkadi ni rafi o ɓennete ha dow wonata ko tellade less wadde ne so tawi ɗon yettama hankkadi ni jojji ne wayno ko ruttade e golle kono yaada e rentare ruttade e golle aussi yaada e wadde ko yamira ko rento ko haɗa ko saabu eɗen gandi kadi faggudu ndu ko hen jeeya yimɓe ko hen lorti à chaque fois wiɗen uddaɓe kadi aussi ɗum noon wona hunde moƴƴere heddi noon ko yimɓe mbiyama en tout cas responsable onon foof ko responsabilité ji koye moɗon goto foof yo wat ko foti wadde yaada e pellite laamu ɗi ɗum ɗon tan woni ko jojji ko haysen tawi eɗen gandi ko ɗum probléme moɗo saabu hande so rafi o yettima hande ha ujunnaje nayyo neɗɗo waɗi ɗum ko woni e yimɓe jaɓani wadde ko mbiya ko jaɓani ɗoftade en tout cas hono ko laamu ngu fayi ɗon ko wattinto ko woni garuji clandestin woni garuji gandani heewi wonde e leyɗe ko way noon ɗi ganduɗa ete laamu heptinani ɗum ɗiɗon garuji ne koko haɗa ɗo joni hokka tan ko garuji ɗiɗi ɗi ganda ko ɗon e Dakar ko ɗon hokka yo yimɓeɓe paaton so tawi jiiɗi yaltude Dakar paya e nder région ji ɗi Amadou eyyi ɗum ne kadi a jeeri laɓɓinande yimɓeɓe eɗen gandi Dakar ne heewi no mbiɗani garuji ganduɗa ɗi ko ɗum clandestin manam ko yimɓe wujjittoɓe ene mbaɗa garuji mumen ene wayno leydi point ɗi ne mbayno leydi ɗo e Dakar hande o noon ko garuji ɗi ganduɗa ɗi koɗi garuji tengtinaɗi ko wiyete officiel ko kañum tigui mbawata yaade jaaha kono kadi ne woodi no waɗirte aɗa andi so jomum il faut jo adda carte d'entrée muɗum tawi ko valable mo ganduɗa gasani e on saaha haalata fayi destination muɗum ɗo ummi ɗo inde yettode eɗo fayi ɗo numéro téléphone muɗum e numéro téléphone ɗo fayi ɗo ko noonne kadi winde comme no en tout cas so tawi neɗɗo wowi jolde e vol woni ko wiyete wadde remplir fichier ɗi ganduɗa ɗin nan ɗon tawi yimɓe ne mbawa rewde trace jomum en cas so tawi woodi ko kewi ɗum nen hande aussi ko ɗon tolniɗen e bisuji ɗi e auto tokos ɗi foof kala jaahowo en tout cas hankkadi yo andu wonko wayli hen il faut carte d'entrée tawe jomum waɗa remplir numéro mum téléphone inde muɗum e yettode mum to jeeya e duuɓi muɗum e to fayi numéro téléphone to fayi to ɗum ɗon kadi on saaha wona kalmo waɗani ɗum kam en tout cas yo andu so yeehi garage ne koko artata mboɗa andi dendiraɓe ɓe hande foof kaaɓi Dakar jiiɗi yaade mais so ɗon jaaha nawre carte d'entrée aji moɗon no hannirta ni noon tigui Amadou nawre carte d'identité ji moɗon ɗo joni ko ɗon tolniɗen yo Allah fawtan en o rafi ko ɗum ñagotoɗen Allah faabo en faabano en ko ɗo min kadata e ruɓɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi altine so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno en banggal caméra o Allah jarama on jarama